Assalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ko min Jallo Mamadou Muhtar Jallo Mbappa Jami. Mi ari ka yewten fotten fii Fuuta, yewten fotten fii men, e yewten fotten fii Lagine. Hannde ñande 24 décembre 2024. Hiɗon anndi haray gila ndema hannde ñande 24 ɗo haa ñande 31 décembre ko heddi ko yontere. Ko yontere hannde e nde talaataare ɗo wonata 31 décembre. Haa jooni en toroto Allah on ɗo e 31 décembre yo Allah on ittu ka o mari ton, o walla en, o yiila ɓerɗe ɓe ardiiɓe Lagine ɗo, ɓe waawa wallinde laamu ngun no ɓe haldirnoo non e jamaa on, no ɓe wondirnoo non e hakkunde maɓɓe e Allah. Yo Allah newnu ɗum newo, si ko liddu mum kadi, yo Allah newnan en ɗum ɗon waawa iwde e juuɗe maɓɓe. Sivilɓe ɓen laamoo, ɗum woni yimɓe faalaaɓe waɗde foolotiral fii laamu ɓen, ɓe laamoo, ɓe organisana en élection libre et transparent. Amin ya Rabbi. Adii kon e yewtay ɗo fii piiji tati hannde. Aranun ɗum e yewtay fii ko feƴƴi kon Jonfo. Ko e nder kalifaaɓe men ɓen, Alhajji Abdul Qadiri Jonfo en, hiɓe invitunoo jamaa on, ɓe nodditunoo jamaa on ka maɓɓe Jonfo. Ñande 22 ndu lewru ndu wonɗen e mum ɗo, lewru 12ɓuru, ɗum woni mois de décembre ɗo. Ñande 22 lewru 12ɓuru kitaale 2024, ɗum hawriti e alatiire feƴƴunde nde ɗo. Hannde e nde talaataare ɗo ko 24 décembre 2024, ko ɗum woni 24 lewru 12ɓuru kitaale 2024. Ko haɗunoo mi waɗa lefi ɗin e alati, ko fii wota wonu meɗen ukkindiri yewtereeji ko ɓe haanunoo yewtude jamaa on kon. Sabande ma min mi sikkuno haray no yewtereeji ɗuuɗuɗi waɗete fii ko jamaa on waawa henndaade nafitoroo. Kono non no mawɓe men ɓe yewtirta non, nde wonde kadi haray no woodi yewtereeji ɗi ɗuuɗaa, kono hara yewtaa ɗin hino wondi e faayida. Kono mi heɓii ko mi tanƴinanooki e nder e ko feƴƴi ton ko. Wayri miɗo anndi yimɓe yahuɓe ɓen fow Jonfo. Mi tanƴinaaki no woodi yahuɗo ton tawata hara jogaaki téléphone e kamɓe mokobaaɓe hooloraaɓe ɓen, maa ɗum sukaaɓe hooloraaɓe, maa sonnaaɓe hooloraaɓe ɓen. Kono mi yi'aali vidéo hay e gooto holluɗo wondema haray gila ndema fuɗɗaa waɗeede golle ɗen haa golle ɗen ɗe gasi no filmeede. Hawrindiraali on ɗon vidéo. Sifa no feƴƴirnoo non Labe Saare, fewndo mawɓe ɓen taarana metelo. Ɗum ɗon fii ɗum ɗon no ŋalɗinimmi. Ko honɗum haɗi ɗum ɗon waɗee? Ko vidéoji ɗiɗi ko mi hawri e mum kon, ko vidéoji ɗiɗi ko mi lanndii kon fow gila ndema hecci hanki haa hanki, ko vidéoji ɗiɗi mi hawri e mum. Mi hawri non e fotooji 72 ardindiraaɗi. Ɗin ɗon fotooji mokobaaɓe heewɓe no e nder mum, sukaaɓe no e nder mum, kono sonnaajo kadi hay gooto mi yi'aali e nder mum. Ɗum ɗon kadi no ŋalɗinimmi. Fii honɗum 72? Ɗum ɗo fof, ɓee ɗo 72 fof ko duhiiɓe, sonnaajo hay gooto alaa nder ton. E tele pellet hiɗen mari sonnaaɓe dariiɓe dankaranniiɓe, haɓɓitiiɓe, ko maa tun enen kadi duhiiɓe ɓen ɓeyden wakkilaare, sabande ma jooni ɓe miijike anndugol si tawi woni enen e waaway ittude o sonjaa ko woni e nder Fuuta Jaloo e o sonjaa ko woni e hoore men e nder Lagine Konaakiri. Sabande ma hannde kala yewtoowo si wi'ii sonjaa alaa e nder Fuuta Jaloo, alaa e nder e hoore men enen Fuutankeeɓe ɓen e nder Lagine Konaakiri, haray on tigi o yiɗaali wowlugol goonga. Tentina kadi leñol men ngol. Si tawi wonii fottaama nokku goo, wonii hay e nde wootere hollaaka ka sonnaajo yewti, hollaaka ka sukaaɓe sewɓe ɓen yewti, hollaaka ko honɗum woni ko fottanaa. Haray ko ko fottanaa ɗoo, ko e hoore ɗum ɗoo woni ko fottanaa. Fottaama ɗoo ñalaande kaari, fuɗɗoraama ɗum ɗoo, gaynitoraama ɗum ɗoo, ko ɗum ɗoo woni ko fottanaa. Haray ko ɗum ɗoo woni, yo Allah ittu ka bawgal makko, o walla en. Kono haa jooni, ñoƴƴinooji maa ñoƴƴinol ko wonduɗen kon, ñoƴƴinol ngol iwaali e hoore men, yo Allah ittan en. Amin. Mi jippinay ɗoo lefi ɗiɗi. Mi enregistré ko Alhajji Abdul Qadiri Jonfo, Kalifa Fuuta Jaloo on, ko ɓe yewti ko. Mi enregistré vidéo ɗimmo mo Alhajji Serif Dalaba, Alhajji Serifu Bari Dalaba, ko ɓe yewti kon. Audio maa vidéo Alhajji Abdul Qadiri Jonfo on, kalifaaɓe men Fuuta Jaloo ɓen. On ɗon vidéo himo timmi minitaaji 8 e fawɗum segondaaji. Vidéo mo Alhaji Serifu Dalaba yewti on, mi enregistré mo, mi watti mo ka audio, audio on no timmi 4 minutes fawɗum segondaaji. Mi wattay ɗoo lefi tati e hoore ɗin ɗon, e fotooji ɗi mi jippini ɗoo ɗin, foto Alhajji Serifu Dalaba e foto laamiiɓe ɓen e président Tibu mo Nigeria on, ɗum woni CEDEAO on, kañum ma e foto Alhaji Cellou Dalein Diallo. Ko ɗii ɗoo mi jippini hannde. E haray mi wattiday e ɗum ɗoo, mi naɓa ka mojo. Haray yewtereeji ko ɓe yewti kon, haray miɗo tori, maa ko men yewti kon, haray miɗo tori yon saakitan jamaa on, jamaa on humpito. Haray miɗo e nder ko mi heɗii kon vidéoji ɗin. Mi nanii Alhaji Abdul Qadiri Jonfo, Kalifa Fuuta Jaloo on, hiɓe holli nder ton wondema haray ɓe yiɗaano no serte ka fotta ɗon jonfo, hara fottanaaka ko honɗum waɗetee fii Fuuta Jaloo. Ɓe yiɗaa yo serte, hara fottanaaka ko honɗum woni ella ko haɗi Fuuta Jaloo waawa waɗude golleeji haanaaɗi waɗeede ɗin. Ɓe yiɗaa no fottee ɗon serte, hara Fuuta Jaloo ɓeydaali tamondirde, yurmondira, annda wonndema si en tamondiraali yurmondirɗen, hay huunde waawataa waɗde. Kono ko honɗum woni ko fottanaaka final, mi humpitaaki ɗum. Si tawii no waawi wonde, mi innaali fow, kono min on miɗo humpaa ko honɗum woni ko waynondiraa. Ko ñalaande honde wayri no ɓe yewtiri nii ka vidéo ɗoo, no wa'i tawa si tawii wonii ko maa artitee kadi fottee. Vidéoji ɗin ɗiɗi non ko holli kon haray yewtere nden liɓaama, no haanaa fottiteede kadi. Haray ko ñalaande honde woni ko eɓɓaa fii fottugol gooto bee adda ko yi'i kon ka préfecture mum, maa ka galle mum, maa ka ɓeynguureeji mum, fii no Fuuta Jaloo waawira moƴƴi. Haray yewtere ko Alhajji Seriif Dalaba yewti kon, min on mi weltorii yewtere nden, sabandema ko ɗon mi waawi heɓude tigi tigi ko mi waawata suɓude, mi waawa weltoraade moƴƴa, parce que mawɓe ɓen kañum welti ko jamaa on seenii kon, weltorii kadi ko jamaa on nootiiɓe kon. Ɗum kadi menen fof meɗen weltori ɗum, haray meɗen wewliri ko tawata hara mawɓe ɓen noddii kon nootaama. Kono nafa noddugol nootee on, ko si tawii wonii ko haanaa waɗeede kon waɗaama. Si wonaa ɗum, toujours hottete kadi ka wonnoo ɗon law. Yo Allah dandu en ɗum ɗo. Sabandema Fuuta no mari haaju e mokobaaɓe waawayɓe yewtugol ella ko woni Fuuta kon, kulol ngol ƴettee wallinee to. Sabandema goɗɗo ko ɓooyi wuurude woo, ñande goo o feƴƴinay. Tawi non wonii enen en hulay laamiiɓe ɓen, suusen lamminɗo ɓe on, ɗum woni taguɗo on, haray ɗum ɗon on moƴƴanaali en, yo Allah dandu en ɗum. Amin ya Rabbi. E Alhajji Serifu Dalaba, yewtereeji ɗi ɓe yewti ɗin, gooto bee e mon heɗoto ko ɓe yewti kon, parce que mi watti audio. Jaraa miɗo manta. Jaraa miɗo manta. E kadi no ɓe yewtiri non, ko honto ɓuri mi welde, ko ko ɓe inni kon wondema ɓee yennayɓe e ɓee yenneteeɓe, ɓe foppu ko ɓe woni e waɗde ɗum ɗon ko fii ka me'en, fii mone ka me'en no ɓantora. Kono non solution on no ɗum ɗon waawira accirde. Awa yennugol ngol no waawira accirde. Maa yenneteeɓe ɓen no waawira wonde hara ɓe yennaaka. Solution ɗum ɗon on ko résultatji waɗeteeɗi ɗin. Sabandema si résultat heɓike, wonii jooni ko maa Fuuta du'anee, ko maa ɓiɓɓe Fuuta ɓen du'anee. Si goɗɗo goo du'anee, ɗum si tabitii, ɓiɓɓe Fuuta ɓen waawataa yenude du'antooɓe ɓe ɓen. Ɓiɓɓe Fuuta ɓen waawataa dartaade daraniiɓe ɓe ɓen. Ɓiɓɓe Fuuta ɓen waawataa sonjude ittanɓe ɓe sonjaaɓe. Kono si ɗum ɗoo waɗaali, haray welataa fii. Si paykun maa wullii, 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 si ɗa faalaa yo kun fanku, wooday ko arɗaa mowluɗaa e makkun fii yo kun fanku. Awa haray fewndo ɗoo ko ɗon Fuuta fewndi. Fuuta wullii, haanii heɓude ittanayɓe ɓe ɗen gonɗi ɗon. Ɗum no waɗɗii mawɓe men ɓen fewndo ɗoo. Hiɗen haani anndude, hiɗen haani anndude ko honto jogaɗen. Si tawii non en anndii ko honto jogaɗen, kono en faamintinanii Allaahu on wondema enen en anndaa ko honto jogaɗen, en ɓooyay laƴƴude gite fii yo ɗum ɗon iw waawataa iwde. Parce que haray en jaɓaali ko haanɗen jaɓude ko. En haanaa du'anaade gaño me'en, accen hoore me'en. Awa ɗum ɗoo no tawaa e ko tampini en kon, no tawaa e ko woni e muusude yimɓe ɗuuɗuɓe ɓen kon, ko tawata kon haanuɓe daranaade Fuuta ɓen jaɓaali daranaade Fuuta. Hannde ko fotunoo hara Kalifa Fuuta Jaloo on, hara nokkeeli ɗin fof no woodi représentant. Hara kala naatuɗo e hoɗo, janano si iwrii nokku goo naatii e hoɗo, hara no woodi hoore hoɗo ngon ka on ɗon jippoo. Haa anndee ko honɗum woni ko addi mo ɗon. Si tawii wonii ko suka, hara no woodi ka o jippotoo ka sukaaɓe. Sukaaɓe ɓen ƴetta mo, naɓa mo e hoore hooreejo hoɗo ngon. Hooreejo hoɗo ngon annda ko honɗum addi mo ka hoɗo ɗon. Si ko sonnaajo, mo haani jippaade ka sonnaaɓe. Sonnaaɓe ɓen kadi hollita ɓen wonɓe hoore hoɗo ngon, awa oo ɗoo no ari ɗoo. Ko huunde kaari addi mo. Si ko mawɗo kadi ko non haani. Kono wayri ko yewtee kon no ɗuuɗi. Ɗoo on mi daroto wano ɗoo. Mi weltanike Allaahu on e Nelaaɗo men Muhammad sallallaahu alayhi wa sallam. Mi weltanike mawɓe men ɓen ko ɓe fotti jonfo kon. Noddaandu ton ndun. En torike Allaahu on. Yo Allaahu on jonnu en résultat laaɓuɗo. Ko ɓuri e labeede ko ko humpitiɗen ɗoo. Sabandema ɗoo en anndi fottaama ɗon. Kono non ko ko fottitetee kadi fahin. Yo Allah waɗu hara ɗum ɓooyaali fottitee ka. Hara fof wonay ka nder ceeɗu ɗoo. Fottee kadi fahin. Mo bee adda résultat ko honɗum woni yi'i. No Alaaji Serifu yewtiri non, gooto bee au lieu nde no sabota, hara ko sabotugol ngol tun, yo on tigi kañum kadi sabotu, awa, ko non e nder ko o sabotata kon, yo addu solution. Hara wonaa sabotugol tun solution on tigi addata. Haray menen wonɓe yaasi ɓen, meɗen toroo on sabi Allah, min Jallo mo Bappa Dia, Mamadou Moukhtar mo Bappa Dia, mi torike on humpitee men ko laaɓi, ko honɗum woni ko fottan ɗon, jonfo ɗon. Menen wonɓe yaasi ɓen, humpitee men, waɗee message timmuɗo. Onon wonɓe ɓen ka collège, ɓadiiɓe mawɓe ɓen, maa ɗum mawɓe ɓen tigi, yo ɓe waɗu message, ko ɗum ɗo woni ko fottanaa Jonfo. Haray men nanii ko noddituɗon men kon, menen wonɓe yaasi ɓen, onon wonɓe ton ɓen fof, on nodditii men. Kono ko honɗum woni ko fottanaa? Ko honde tuma woni ko yiltetee? Maa ko honno yiltitortee? Haray meɗen faalaa yo on humpitu men ko laaɓi, ɓuri nii, fii no men waawira anndirde ko honɗum men waɗa. Menen meɗen faalaa yo en faamondir, yo en yewtu, golliden. Hannde no heewi wonɓe yaasi gaa tawata hara ko mawɓe. Hay si ɓe alaa moyen, kono hara hiɓe jogii piiji ko tawata hara no haanaa gollireede ka men. Gilande ma e haqqil, haa e ko nanndata e sifa. Lefol aranol ngol mi daroto ɗo, Jallo Mamadou Moutar Jallo Mbappa Jaama. Haray ɗum ɗo ko fii ko feƴƴi kon Jonfo. Hay huunde alaa ko mi heɓi, ɓuri ko ko mi humpitii ton, ɓuri ko ɗii audioji ɗiɗi ɗi mi woni jippintinde ɗo. Ɗii ɗo ko e vidéoji woni. Kala faalaaɗo vidéo on ko ɓee ɗo ɗiɗo yewti kon, Alhaji Abdul Qadiri Jonfo e Alhaji Sirif Bari Dalaba. Kala humpaaɗo ko ɓee ɗo yewti kon, si on tigi jogaaki vidéo on, so lanndike lan ɗii ɗo vidéoji, mi jippinanay on no woowiri non. Yimɓe wonɓe lan e lanndaade ɓen, si mi yewtii fii mum, min na kala faalaaɗo si lanndike lan, mi jonnay mo vidéo on maa audio on. Haray audioji ɗin mi jippinii ɗi, ko ɓe yewti ko woni ka audioji. Ko woni haray ko serti ko vidéo e audio. Kono ko ɓe yewti kon juste woni ton. Gila ka fuɗɗi ɗon haa ka haaɗi ɗon. Hay si on tigi non hendike vidéo, audio, vidéo, o heɓataa ton ɓuri ko mi ɓuri audioji ɗi mi arrestiri. Parce que ko ɓe yewti kon mi arrestiri gila ka début haa ka fin. On jaaraama. Mi arta ka lefol ɗimmol. Lefol ɗimmol ngol e yewtay fii ka Alhaji Sel Dalen Jallo. Rencontre mo ɓe noddano on RFI, e ɓe yewti, yimɓe ɓen no addude, woɓɓe no addude polémique e mum, woɓɓe no mantude yewtere ko ɓe yewti kon. Mi aray e mum seeɗa. Jallo Mamadou Moutar Jallo Mbappa Jaami. Min Jallo Mamadou Moutar Jallo Mbappa Jaami, le 24 décembre 2024. 24 décembre 2024. No heddi yontere ɗo e 31 décembre. Ɗo e hitaande ara, hitaande wiyeteende nden 2025 naatu. Yontere. Yontere hannde, si minuit yoni, haray janvier on naati. Hiɗen anndi non, Mamadi Doumbouya no ƴettanno jamaa Lagine on e aduna on fow ahadi. Wondema 31 décembre on fawata taaɓande yeru tuggande meselal, tawata hara kanko Mamadi Doumbouya himo jooɗii ka jullere. Yo Allah dandu en Mamadi Doumbouya wonude neɗɗo mo wowlata goonga, hara ko kanko kadi ardii leydi ndi. Sabandema gilandema wi'a 1958 haa hewti fewndo ɗo, en heɓii lamɓe ɓe heɓuɗen ɓen fop, ɓe wonanaali en lamɓe wowlayɓe huuwa ko ɓe wowli kon. Si tawii non kanko Mamadi Doumbouya, o wi'ii kanko kadi o wonay sifa ko ɓeya feƴƴuɓe ɓe woni kon, o waɗay sifa ko feƴƴuɓe ɓe woni kon, tentinii no o eɓɓiri non sifa ko Sékou Touré waɗi kon, anngal wonugol neɗɗo goonganteejo, o wona neɗɗo raciste, heene, koto e konnaaguujo, leñol leñol, hisidu e hasadu, koto e konnaaguujo. Haray ko kanko bonnani hoore makko ko moƴƴanaynoo mo. Sabandema, men yewtii, men yewtitike. Men haalii, men haalitike. Kanko Mamadi Doumbouya himo haani anndude menen ɓee wonɓe maa enen ɓee wonɓe wi'ude ɓe wondema kanko Mamadi Doumbouya yo accitu laamu ngun avant 31 décembre 2024 lannude. Men haalanii mo, men haalitanike mo, en haalanii mo, en haalitanike mo. Duhiiɓe e suddiiɓe, fayɓe e mawɓe wowli haa ronki. Mamadi Doumbouya hay hunnduko mum kon udditaali, jaabi hay e gooto sabandema yawre ko ɓe yawi kon population Lagine on. Alaa e yawre ko woodi ka aduna ɗo tuma goɗɗo yewtuma goɗɗum, tawata hara ko hiɗa anndi pellet ko yewtuɗaa mo kon ko fii Alla e fii Nulaaɗo yewtirɗaa mo fii wota bonu. Ko kanko le waawi moƴƴinde, kanko heeduɗo ɗon fewndo ɗon on. O ronka ma jaabaade hay huunde bonii mo. Ɗum ko yawre wonata ɗum. Awa non ndey yawre ɗon en ittay yawre nden. Min mi anndinay on tun, onon jamaa Lagine on fof. Mi ardina onon wonaaɓe e piyeede ɓen, onon wonaaɓe e wareede ɓen, onon wonaaɓe e iññineede ɓen, onon wonaaɓe e banteede ɗon fokkiti juulugol, onon wonaaɓe e jattaneede magasinji mum, sunnanee gese mum, lancanee kontineerji mum, jammee vendeur de drogue. Onon, si on immaaki dariɗon dankarani ɗon, ɓuri ka dariɗon dankarani ɗon ɗon. On yi'ii ɓe fuɗɗike nanngude yimɓe jogiiɓe moyen ɓen, ɓe kidnapa ɓe, woɓɓe ɓen ɓe wara ɗum, woɓɓe ɓen ɓe naɓa ɗum, ɓe ittina ɗum jawle, ɓe accita ɗum. Jooni ɓe wattii nanngude ɓiɓɓe mon ɓen, ɓe naɓa ɓe, ɓe sokoya ɓe, ɓe yeetoo on, si naa on ittu 5 millions, maa on ittu 3 millions, maa 2 millions, o waawataa hettude ɓiɓɓe mon ɓe jibinɗon, ɓe Alla okki on jibinɗon, ne'uɗon, waawuɗon dankaade haa ɓee ɗoo ɓe anndi kamɓe kadi ko maa ɓe o ƴetta responsabilité fii ka maɓɓe no wonira leydi ɓuttundi, ndi tawata hara hay gooto hulaa fodde maa on tigi o bonna. Ɓen ɗon ɓiɓɓe ciwlee naɓe, hara woɓɓe ɓen no ka nder cuuɗi mum, yalta tun ka yaasi fii soodoygol goɗɗum maa jinndugol, wayri goɗɗo waawataa wonde gilande ma ñande jibinaa, tere makko fof no timmi. Hara o yaltataa ka nder suudu ton sabu tun hulugol police maa gendarme maa militaire. Banndiiɓe wonɓe jindude waɗa bone ɓen, ɓen ɗon ɓe memataake. Yimɓe sérieux-ɓe, moƴƴuɓe, faalaaɓe ɓantal leydi ndin ɓen, ko ɓen ɗon nanngetee, kidnappee, waree, piyee, sunnanee gese mum, liɓane cuuɗi mum, bonnane kala eɓɓoreeji mum moƴƴi. Bandiiɓe wonɓe waɗde criminalité, arma bandi, jonna bandi pinka, are nannga, darna otooje, bonna piiji. Wonɓe ƴettude jawle me'en, naɓa e leyɗe janane, jasa laawi, moƴƴina tunelji, moƴƴina terenje ka rewa, naɓa e nder ndiyan, hibba ton leydi men ndin e nder batooje. Ndin leydi ndi ƴettee ndi naɓee ka goɗɗo woo e goɗɗo e men annda. Kamɓe tun ɓe bénéfice o jawle ko woni kon ka nder leydi men. Ɓen bandiiɓe, clanɓe, seeɗaaɓe, ɓe timma hay 10 000 personnes. Ɓee ɗoo no hulɓini en haa tawata hara en suusataa memminaade. Mi nanii woɓɓe no wi'a maa hiɓe hollira e ɗee balɗe ɗoo, sarje no feƴƴa, otooje blindé no feƴƴa. Ɗen blindéje e ɗen sarje fow ɗe wonoyay contre mon onon ayɓe Lagine ɓen. Onon ayɓe Lagine ɓen, faalaaɓe ɓen bonnude o constitution mo 2010. Alpha Condé no lammini Mamadi Doumbouya, faamintini ko coup d'état. Kono men anndinay on Alpha Condé waawataa laamitaade Lagine yeru aduna no woodi. Mamadi Doumbouya waawataa luttude ka laamu si Allaahu laamiiɗo jaɓii. Ko o iwa, maa o iwa, maa o iwa, maa o iwa, maa o iwa. Sabande ma o anndinii jamaa on wondema kanko o ƴettaali responsabilité ko Allaahu on okki mo kon. No mi yeetornoo mo non bimbi ñande o ƴetti laamu ngun, yo ƴettu neene makko e ɓiɓɓe makko ɓen e ɓeyngu makko, o joɗɗina yeeso, o ƴetta jullere, o jooɗoo tooni, o waɗa ndaarogal tawa o ndaarito, o yi'a mbaadi makko ndin, o yi'a mbaadi ɓiɓɓe makko ɓen, o yi'a mbaadi ɓeyngu makko, o yi'a mbaadi neene makko, o fewta ka Alla, o yeeɓa juuɗe makko ɗen, o weltanoo Alla. Alla okki mo ɓiɓɓe, Alla okki mo ɓeyngu, Alla okki mo neene waawɗo ɗoftaade, haa Alla waɗa mo kanko Mamadi Doumbouya président transition 5 septembre 2021. Si o ƴettii ɗum fof mum, o hibbii ɗum ka poubelle. En ƴettay fof ko o hibbi ka poubelle kon, naɓen hibboyen ka nder ndiyan yoolo. Kono en waawataa muññanaade mo jaasere e anngal ndimu e teddungal ko o faalaa waɗde kon e hoore jamaa Lagine on. En yeetike mo, o jaɓaali. En waajike mo, o jaɓaali. Enen yiɗuɓe mo ɓen, yiɗani mawɓe makko ɓen, yiɗani leydi ndin, yiɗani ɓuttu Lagine. En wowlii, en wowlii, en wowlii, en wowlii, o jaɓaali. Kala woo kala ko ari Lagine, wayri kanko Mamadi Doumbouya, wondude e Ammara Kamara e Boubacar Sidiki Kamara, jammitiiɗo on Idi Amin. Ɓurɗo wonde dundaranke e ko laamii Afrik kon fow ko Idi Amin Dadda. Kanko ko o jammitorii Idi Amin ko fii yo yimɓe ɓen hulu mo. O anndini yimɓe ɓen kanko wonaa o yurmeteeɗo. On nanii fewndo ɓe wari Sadiba Coulibaly, o darino o wi'i wondema ɗum ko réforme waɗaa. Wo militaire ɓe ɓen, kala ko woni ko ɓe tawi kon ɗum ɗoo woni hinaa ko moƴƴi kon, ɓe waɗay ɗum ɗon réforme. Wo kanko Idi, wo kanko Sadiba Coulibaly ko réforme waɗaa ɗon, wonaa goɗɗo wara, ko réforme waɗaa. Anndirton ko criminel geddo woni Boubacar Sidiki Kamara. Allaahu laamiiɗo nja. Kala woo kala ko arrivi Lagine, wayri ɓe faalaama waɗde guerre civile Lagine. Mamadi Doumbouya anniike iwataa ka jullere laamu fodde ma guerre civile waɗaali. Boubacar Sidiki Kamara yeetike Mamadi Doumbouya wota o immo ka jullere si wonaa guerre civile waɗi. Hiɓe sikkude kamɓe hiɓe waawi lannude fii Fuuta. Kanko Boubacar Sidiki Kamara o yeetike aduna on wondema Fuuta Jaloo wonaa Fulɓe ɓen jeyi Fuuta Jaloo. Men donkinte ɗum kosoti. Wallahi, billahi, tallahi, Boubacar Sidiki Kamara. Men donkinay on ɗum kosoti. On annday wondema Fulɓe ɓen wonaa ɓe fattuɓe e nder Lagine Konakiri. Ko Lagine Konakiri woni ko Fulɓe Fuuta ɓen wi'etee ɓen Fulɓe Fuuta. Fulɓe no woodi e nder Afrik fop. Woni ko leyɗe Arabu ɗen, woni ko leyɗe ɓale on. Alaa hay nokku e nder Afrik noir et blanc. Alaa ka tawata hara Pullo alaa. Leyɗe ɗen no ɗe diidorino. Kono ko menen Fulɓe Fuuta ɓen woni yeetaade ma an, Boubacar Sidiki Kamara, wondude e Mamadi Doumbouya, e onon naafiqiiɓe wonɓe ɓen ka gouvernement CNRD no diidoriɗon non, gila ndema e wowluɓe Pular e ɓe wowlaa Pular, Fulɓe e ɓe wonaa Fulɓe. Men ittanay jamaa Lagine on gonɗi ɗi ɓe woni e wullude ɗin, si Allaahu laamiiɗo on jaɓi. Wayri tun on wi'ii wondema ko maa gaɗaaji mon ɗin aɗe. Men aɗay gaɗaaji ɗin, men waawa yaltinde ko'e mon ɗen, fii no men waawira reppude on ka haananɗon reppeede ɗon, fii ittugol mone tawata hara Lagine yehiray no haaniri yehirde non, si Allaahu laamiiɗo on jaɓi. Ɗum wota on waɗu ɗum e si on sikkii menen men hulay. Wallaahi, billaahi, tallaahi, menen ɓee ɓe wonɗon e provoquude problème. Men anndinay on, men meeɗaa mawɓe maamiraaɓe amen, mantaaɓe amen, men meeɗaa ɗenƴaade problème. Men anndinay on non, men anndinay on wondema feƴƴunoo kon ɓaawo feƴƴi, gila ndema ɗoo nawri yeeso, gila ndema ñande 1er janvier nawri yeeso, 1er janvier 2025. Wayri on anniike on accitataa laamu ngun avant, on anniike ɗoo e 31 décembre on accitataa laamu ngun, on anniike on waɗay continuité. Menen kadi men anniike gila ndema 1er janvier, si Allaahu laamiiɗo on jaɓi, men tewtoto, men tewtoto on, men tewtoto on. Onon mawɓe amen ɓen, onon mawɓe amen ɓen, o waɗay golle mon ɗe haanɗo waɗde ɗen. So o waɗaali golle mon ɗen, wonaa kammbugol dey, men kammbanta on, koko woodi, koko waɗata ko men woni on e wowlande. Wayri reeni ɗon, ɓee ɗoo ɓe anniike, enen ɓe haɓay en. On reenaaki, ɓe anniike, ɓe haɓay en. On nanii ko ɓe fottunoo Faraana. Ɓe yewtuno, ɓe inni wo 2025, ka Fuuta rewi rewiti wo, ɓe sanzay taw innde Fuuta nden, ɓe watta nde ko ɓe faalaa ko. E kadi ɓe anniike, ɓe jonnay yimɓe ɓe jibindina ɗen e nder Fuuta, ɓe armay ɓen ɗon contre men enen Fuutankeeɓe ɓen. Ça veut dire Fuutankeeɓe yo wonu contre Fuutankeeɓe. Wano ɓe suɓii e me'en woɓɓe, wano exemple ɓe ƴetti wano Usmaani Gaawal. Usmaani Gaawal waɗaaka ministre fii gollugol Lagine hay huunde. Golle makko ɗen fof ko fii déstabilisugol UFDG. Ɓe cukkoo Sellu Dalen Jallo, ɓe faamintina wondema ko Sellu Dalen Jallo, si tawii iwii ɗon hannde, aroyoowo ɗon, arɗo ɗon woo, arɗo ɗon, hara ko kamɓe puusi haa on ɗon jooɗii, arɗo ɗon woo, ɓe jonnay on ɗon laamu ngun, hara si tawii wonii ko Sellu Dalen Jallo woni ɗon, ɓe jonnataa mo, ko e fenaande ɓe woni. Ko pullo on woni ɓe faalaaka, ko leñol ngol woni ɓe faalaaka. Ɓe faalaaka yo pullo on laamu. On nanii oo ɗoo honno wi'etee, oo mo neene mum iwi Dalaba, yette Tuureejo, mi yejjitii ko honno ɓe innata mo. Amma mi anndaa ko honno ɓe innata mo. Fewndo ka Laasana Konte o laamike, ka Alfa Konde ɗoo kadi o laamike. On ɗon o hollii wondema kanko, fulɓe ɓen no jogii jawle, fulɓe ɓen no jogii yimɓe, fulɓe ɓen no jogii ŋariiji, fulɓe ɓen no jogii gannde. Si tawii ɓe ƴettii laamu ngun, haray ko ɗum woni ko hedditii kon, hay huunde heɓataa, hay huunde alaa. Ɗum ko e fenaande o woni e ɗum. Fulɓe ɓen ƴettataa laamu haɓɓitoo kañum ko kañum tun, sifa ko Maninkaaɓe woni e waɗde ko. Ɓe haɓɓitoo kamɓe ko kamɓe tun laamotoo. Soosoojo laamotaako, ɓernde maɓɓe ɓutta. Kisiijo laamotaako, ɓernde maɓɓe ɓutta. Naluujo laamotaako, ɓernde maɓɓe ɓutta. Pullo kañum wonaa yo ɓado e laamu few. Fulɓe ɓe wonaa no wayi. Apartheid wonɗo Lagine on, apartheid mo kereyɗo Lagine on, onon Maninkaaɓe, certains Maninkaaɓe, Maninkaaɓe goo, ɓurɓe wonde clan ɓe, e onon fulɓe wonɓe clan ɓe, e onon soosooɓe wonɓe clan ɓe, onon clan on, fii wota juut, onon clan on, ko formuɗon kon e nder Lagine, diviser pour régner, men ittay ɗum haa laaɓa pos e nder Lagine Konaakiri. Ɗum ko si Allaahu on newnii jam. Rewetee woo e ka rewtetee woo, onon hedditiiɓe ɓen, population on, wota on ɗenƴo, wota on hulu. Palestine, alaa façon hare ko waɗaaka Palestine, ɓe Alla wurni ɓen fof no wuuri. Syrie, alaa façon problème ko waɗaali Syrie, ɓe Alla wurni ɓen fof hino wuuri. Wota on ɗenƴo fii ɗum, wota on maako fii ɗum. Ko maayata e mum, ko ɓe Allaahu on waɗi ɓen, ɓee ɗoo balɗe mum lanni. Kala mo balɗe mum lannaali, hay huunde waɗataa. Ɓee ɗoo ɓe décidii ɓe haɓay en. Wayri non wonaa wa si tawii wonii en ñobbay juuɗe men ɗen haa ɓe ara ɓe tawa en ka cuuɗi men, ɓe watta en sortude ɓuri ko ɓe woni en e sortude kon. Enen kadi en anniike en haɓiday e maɓɓe haa goonga ñiiɓa e nder Lagine Konaakiri. Ko ɗum ɓe faalaa, e waɗay ɗum. Haray lefol ɗimmol ngol ko ɗoo mi woni e daraade. Haray oo ɗoo message ko message timmuɗo, oo message ɗoo ko message timmuɗo fii CNRD on. Ɓe anniike ɓe accitataa laamu ngun, enen kadi en anniike en hettay laamu ngun e juuɗe maɓɓe. Ɗum ko si Allaahu laamiiɗo jaɓi. Mi ɓeytay ɗon seeɗa. Si on sikkii CEDEAO, maa ɗum Union Afrique, maa Communauté Internationale, maa Union Europe, maa Américain ɓe ɓen, ɓe aray ɓe wallitoo on, on dara ko walleede faala ɗon, wonaa waɗaneede faala ɗon. Ko tawi o waɗii goɗɗum si walle ɗon, o waɗay goɗɗum si walle ɗon. So waɗaali goɗɗum, hay huunde ɓe wallataa on e mum. Mi arta ley ɗoo, mi yewta ɗoo fii ka CEDEAO seeɗa, ko nandata e sifa ɗum ɗoo. Jallo Mamadou Moutar Jallo Mabba Jaabi. Haray sikkunooɓe ɓe wondema 31 décembre hewtataa, ɗum woni groupe CNRD on e CNT on, on annday 31 décembre hewti. Ko mi wi'unoo kon à partir de 1er janvier 2024, Mamadi Doumbouya laamitotaako men aduna. Yimɓe bus no sikkude haray nde ñande men waɗay mo coup d'état men itta mo. Wonaa ɗum men wi'i de. Ko min wi'i à partir de ɗon menen men obeyataa mo, ça veut dire men heɗotaako konnguɗi maɓɓe, men huutora. Fus haray meɗen considéri wa si tawi lanɗo alaa e nder Lagine. Yeru Mamadi Doumbouya iwaali. Haray no considéra Lagine, c'est un pays qui n'a pas de gouvernement. Voilà, mi arta ley ɗoo, mi waɗa lefol tammo. Lefol tammol ngol ko ɓurata concernude ko fii CEDEAO e fii Union Europe, e fii ko Alhaji Sellu yewtunoo ñanden kon. Woodi woɓɓe e men wonɓe faamintinde wondema Alhaji Sellu Dalen Jallo ko yewtunoo ɗon kon ka RFI wonaa yewtere moƴƴere. Haray mi anndina on yewtere e ɗii duuɓi sakkitiiɗo Alhaji Sellu meeɗaa yewtude ko labaa ɓuri ko ɓe yewti kon. Miɗo tanƴini ko le 17 wonnoo ko ɓe yewti ɗum ɗon. E si wonaa le 17, haray en tout cas ɗo ko hedde le 15. E ko ɓe yewtunoo kon RFI, ko ɓe sakkiti yewtude kon da. Mi yewtira noon fii wata mi faltu e ñalaaɗe. Mi arta ley ɗo. Jallo Mbappa Jaabi. Jallo Mamadou Moutar, Jallo Mbappa Jaabi, mi arta ɗo. Hannde le 24 décembre 2024. Miɗo hiwro jamaa on fof, gooto bee innde mum e yettoode mum. Haray Alhaji Sellu Dalen Jallo, o yewtii ka RFI, o wi'i wondema ka o lanndaa, an ko hoore homɓe kontuɗaa fii laamagol Lagine? Kanko Sellu Dalen Jallo o jaabi wondema min miɗo konti e yimɓe am ɓen, population Lagine on, fii no mi laamoroo Lagine. Félicitations. Cellou Dalein Diallo. Bravo. Ɓe lannditi mo. Ɓe inni ko honɗum woni ko yi'uɗaa maa ko wi'uɗaa e communauté internationale maa ɗum e CEDEAO. Cellou Dalein Diallo wi'i, fewndo hannde ka fewndii ɗoo, ko ɗum woni CEDEAO on o woni faible. CEDEAO on fewndo ɗoo jogaaki doole ɗe joginoo duuɓi feƴƴunooɗi ɓaawo ɗoo, duuɓi 10 maa 15 ɓaawo. Ko ɗum firti ko Cellou Dalein Diallo jaabii ko. O wi'i communauté internationale on fewndo ɗoo ko ɓe ɓuri maapaade kon ko ko woni e feƴƴude hakkunde Russie e Ukraine, maa ɗum ko wa'itata wa sifa ɗin piiji ɗon, problèmeji wonɗi feƴƴude e nder aduna on fewndo ɗoo, anngal laamuuli kelɗuɗi e anngal responsabilitéji haanunooɗi waɗude, maa ɗum wonnooɗi waɗude e duuɓi feƴƴunooɗi ɗin ɓaawo ɗoo. O wi'i fewndo ɗoo, ko ɗum woni fayda wa'i wano ko wi'etee kon darngal, gooto bee no maapanii hoore mum, maa no haani maapanaade hoore mum taw. Awa ko ɗum kadi woni ko Alhajji Abdul Qadiri Jonfo en tigi, ko ɗum woni ko ɓe yewti kon. Ɓe wi'i fewndo ɗoo mo bee no haani tawo rectifiyaade hoore mum, maapanoo hoore mum, maapanoo yimɓe mum ɓen. Si o lanndaama kadi ko honɗum woni, ko honɗum woni kanko ko o habboraa, maa ɗum ko honɗum woni ko o woni, yo lannde yimɓe makko ɓen. Goɗɗo waawataa kelɗude si o kelɗinaaka. Ko ɗum ɓe holli ɗon. Awa si tawii ɗen faalaa Cellou Dalein Diallo yo kelɗu, ko enen kelɗinta Cellou Dalein Diallo. Onon ɓee wonaaɓe ɗayneede, exemple ɓe Usmaani Gaawal woni ɗaynude. Bah Oury kañum deƴƴii, parce que kanko o accii ɗaynugol jooni yimɓe. O fellintinanii yimɓe ɓen. Kanko laamu Mamadi Doumbouya ngun no ɓurani mo, parti makko on no ɓurani mo, jamaa Lagine on no ɓurani mo, kala faalaaɗo laamaade Lagine. Kanko Mamadi Doumbouya ɓurani mo fow. Parce que Mamadi Doumbouya wattii mo jooni, o ɓornoto veste mo o faalaa, watto kuyirje ɗe o faalaa, paɗe ɗe o faalaa, o ɓornay kadi mo o faalaa ko faalaa ɓornaade kon, o yahay ka o faalaa, o waalte hôtel mo o faalaa, o jinndiray no o faaliraa e nder aduna on. Jooni kanko o wonii libre, fii makko kanko tun o wonnoo e ɗaɓɓude, wonaa fii Lagine fow o wonnoo ɗaɓɓude. Ɗum ɗon o feññinanii ɗum ɗon jamaa on. Ko mi wi'unoo koy yo fennan fewndo nomaa premier ministre, o jaɓaali lan fennude, o goonginii lan. A jaaraama, monsieur Bah Oury, félicitations. Ko goonginɗaa mi ko. Sorti d'université, il n'a pas pu faire menteur à celui qui n'a même pas été à l'école. Félicitations. Merci. Holli jamaa Lagine on ittiri ko waawɗaa politique ko. An ko haa ɗon mi aranay ma. An Usmaani Gaawal, jaasere ko wonduɗaa ɗum. Tawata hara hay huunde alaa ko waawɗaa waɗde sinaa formugol sukaaɓe, neene gootooɓe ma, musiɓɓe ma, haa ɓe haannoɗaa encourageude fii no Lagine moƴƴira. Tawa alaa ko waawɗaa waɗde si wonaa ɗaynugol ɓen ɗon. Yeetoɗaa ɓe an hiɗa woni sera, ko ɗum firti serak ko sera, serak. Onon ɓe nanataa Pular ɓen. Kala ko wi'aa sera ko sera woni. Ƴettaa sukaaɓe ɓen fow waɗaa ɓe sera, ittaa ɓe ka tumbo, naɓaa ɓe ka sera, yeetoɗaa ɓe yo ɓe selu, ɓe wonta sera, hara ɓe seeditotaako moƴƴere ko woni kon ka UFDG. Ko yo ɓe selu kala ko wi'etee ko moƴƴi kon. Ɓe jokka ma an Usmaani Gaawal. An jokkuɗo Mamadi Doumbouya, waɗaaɗo ministre spécial. Hannde, hannde bilan ma on fof, bilan ma on, si a lanndaama ko lancuɗaa suudu Cellou Dalein Diallo ndun kon, wonɗaa neene e baaba mum fii lancugol suudu Cellou Dalein Diallo ndun. Wonɗaa sabu iññingol Cellou Dalein Diallo, anniyoo si o hewtii Lagine, a reway reweteeɗe ɗen fof fii yo Cellou Dalein Diallo heɓu ko wi'etee kon bone e ngurndan mum ɗan, no waɗirɗon non Billo Ba kañum ma e Foniké Menguè. Addi haa warɗon Sadiba Coulibaly, ko sabu hulɓingol jamaa Lagine on, hulɓina militaire ɓe Lagine ɓen, ko an Usmaani Gaawal e Ammara Kamara e Boubacar Sidiki Kamara, ko onon ɗoo tato puusi Mamadi Doumbouya yo waru Dansakuru, oɗo yo, yalla tawara on waray kadi Dansakuru ma. Yo waru Général Sadiba Coulibaly. Sabu ɗum ɗon waɗɗon, way ɗon anndi Général Sadiba Coulibaly no woodi ko jaɓanta on, no woodi kadi ko jaɓanta on. Iwi e ɗum, nannguɗon kadi an Usmaani Gaawal, wonɗaa neene e baaba, sabu nanngugol Habib Marwa. Paykun journaliste hun, wayri tun woni ko yewtoowo goonga, ƴetton on ɗon kadi nanngon mo itton ɗon. Yiltii kadi fahin ko anndirta haa jooni an Usmaani Gaawal, clan ma on e banndiyaagal ma ngal hino kontini ɗum e wonde ɗa wondi e hayaare. A maapaaki fii nden hayaare ma ɗon no nde sellira, tawa hara kadi jooni kadi ko yon ƴettu journal, yo yon ƴettu neɗɗo mo anndanɗon hoore mon ɓurɗo añude leñol ma ngol, neɗɗo crimineljo ɓurɗo añude leñol ma ngol, keefeero ke, ƴetton on ɗon kañum kadi addon mo watton e nder gouvernement mon. Neɗɗo keefeero gel mo anndanɗaa hoore ma, hay huunde alaa ko nafata si wonaa rasisiyaagal. Ko ɗum ɗoo noon men inniri on donkanto on ko so, si on sikkii menen, men luttay e kulol reedu, on sikkii fenaande. Men luttataa e kulol reedu. An Usmaani Gaawal no, an hiɗa anndi fewndo arɗaa tawɗaa men Espagne. Hiɗa anndi ko honɗum min tigi mi yewtuno ma ka hôtel ka wernaɗaa ɗo. Wayri mi yehii mi fuɗɗike yewtude e ma. Tawi hiɗa faalaa minimiser lan. Mi haalnino min wonaa minimiseteeɗo. Bawuri no anndimmi, Muttar no anndimmi, onon hettiiɓe kaɗɗon anndimmi. Si Allaahu laamiiɗo hiɗon jaɓi. O wi'i ko maa ɗi aɗe si yaltinon ko'e ɗen. Men aɗay ɗi yaltinon ko'e ɗen, si Allaahu laamiiɗo jaɓi. Haray mi ara seeɗa e fii CEDEAO. E mi nanii woɓɓe no wi'a wonde makko Alhaji Cellou Dalein Diallo inni CEDEAO no woni faible kon, wo ɗum ko ella. Kala yiɗuɗo CEDEAO on, kala yiɗuɗo fii CEDEAO on, o yetto CEDEAO on fewndo ɗo, CEDEAO on ɓe accitii golle maɓɓe ɗen. Parce que CEDEAO on waɗi haa Afrique yawaama. Hiɗon sikkude Union Afrique on kelɗay hara CEDEAO on kelɗaali? Awa, si on nanii Union Afrique, doole mum ɗen ɓaawo ɗo, ko fokkitunoo kon ɓaawo ɗo, fof ko barki Allah e CEDEAO on ko wonnoo e kelɗude kon ɓaawo ɗo. Usmaani Baro, sikki kono Usmaani Baro o wiyetee dey, o laamiiɗo Gambi. On ɗon ko CEDEAO ƴetti mo Dakar. Mi nanay woɓɓe nayna wo wonɗo ka yaasi laamotaako. Kanko wonaa Dakar o wonno. Naa ɗon o lamminaa, o ƴettaa, o naɓaa, o joɗɗinaa Gambi. O woni président de la République de Gambie. Ko anndirton onon hiɗon jaasi, hiɗon yejjita kadi. Ko ɓuri e yaawude. On ko wonaa ko Gambi o wonno so lamminaa Gambi. Sénégal o wonno so lamminaa Gambi. Donc, si iwii ɗon, onon ɓe wonɓe sikkude wondema haray enen en gaynii perdude. Hay huunde alaa ko perdude. O yi'aali e nder yontere wootere, Siiri, tawi ɓe hettii laamu ngun e hoore on crimineljo wonnooɗo ɗon, Bashar al-Assad, tawi ɓe hettii laamu ngun e juuɗe maɓɓe. Ko yontere wootere ɓe waɗi, gila ñande ɓe naati ka nder leydi e hettugol maɓɓe laamu ngun. L'Ayatollah Khomeini, duuɓi 20 himo hakkunde Allemagne e France. Ko ñande nde o décidunoo o hootay nden, o noddi laaminooɗo on, on tuma mi anndaa ko Suleymaana o wi'etenoo, wonnooɗo on Irak. O inni mo ñalaande kaari mi hewtii, si mi hewtii kadi ko président de la République woni hewtude ɗo. Ɗum laatii haa jooni ko yimɓe makko ɓe woni laamaade mo, mo yimɓe makko ɓen faalaa o ko on laamotoo, ɓe faalaaka o laamotaa. Ɓurii jooni duuɓi 40, maa ɗum ko ɓadii duuɓi 50, parce que menen ɗum fayda ko maandoo majja amen. Si iwii ɗon, onon huluɓe ɓen wondema wata gere waɗu e nder Lagine Konakiri. O yi'aali Palestine gilandema 1960, 1900 mi anndaa ko 64 maa ko 66. Israélienɓe ɓen natta e nder Israël. Haa hannde ka won ɗo, Palestinienɓe ɓen no wareede, kono ɓe meeɗaa décourageade. Ñande goo tun ɓe heɓay leydi. Ñande goo tun signete Palestine woni pays. Tabita. Hara ɓe jogoto militaire, ɓe jogoo gendarme, ɓe jogoo police. Israélienɓe raɗano e nder Israël. Onon fulɓe huluɓe raɗeede Lagine Konakiri. Ɓe raɗano e nder Israël. Israélienɓe raɗano woni duuɓi 1000 si ɓe arti Israël. Kono hannde e nder aduna on no dida non, kamɓe jogii aduna on fof. Allah no jonni en fof. Hannde enen fulɓe Fuuta ɓen, maa Fuutankeeɓe ɓen, hiɗen ɓuri Fuutankeeɓe wonɓe Lagine ɓen si population ndaaraama. Fuutankeeɓe yaltuɓe ɓen ɓuri ɗuuɗude Fuutankeeɓe wonɓe e nder Lagine Konakiri ɓen. Ko honɗum huleten? Si Allah waɗii enen ɗo fof ko yen maayu, ɓiɓɓe men aroyooɓe ɓen, ɓen ɗon lontoo en. Wakkiloɗen maayanen ɓe fof, maayanen ɓiɓɓe men aroyooɓe ɓen, ɓe lontoo en e hoore ɓuttu e teddungal, tawata hara ɓe hulaa fodde maa on tigi o bonna. Konngol Cellou Dalein Diallo. Yo taw hara neɗɗo on o hulaaka makko fodde maa o bonna. Ɗum ko konngol Cellou Dalein Diallo non. Si Mamadi Doumbouya jaɓuno, Mamadi Doumbouya wonayno héros, o ɓurayno wonde noone neɗɗo jeyaaɗo e nder Afrik jogaade doole e jogaade hima, jogaade faa'ida. Kono o jaasini hoore makko, o bonnani hoore makko. Sabande makko o heddori ko yontere wootere. E nder ndee ɗoo yontere, so o waɗaali ko haani waɗde kon, gilandema ɗon naɓiri yeeso. Kala ko o yi'i no waɗi e hoore makko, maa kala ko yi'uɗon waɗi e nder Lagine, wonaa menen feloton. On felay Mamadi Doumbouya, felon Alpha Condé, felon Sékou Touré, felon surtout Sékouba Konaté, wonɗo puusude on, neene e baaba wonɗo puusude on, Mamadi Doumbouya. Haray hannde le 24 décembre 2024, onon wonɓe wi'ude ɓen CEDEAO wonaa faible, sikkuɓe ɓen CEDEAO wallay en, en wallaali hoore men, sikkuɓe ɓen wondema Union Afrique wallay en, en wallaali hoore men, en immaaki ɓe tawa hara hiɗen dari. Ɓee wonɓe gollude, maa ɗum sikkuɓe ɓen communauté international wallay en, en wallaali hoore men, on sikki ko waawataa wonde. Leydi kala leydi si no faalaa walleede, ɓe dartoto ayɓe maɓɓe ɓen si ɓe wallee. Ɓen ko ɓe arata toujours CEDEAO o, communauté ɗuma Union Afrique o, communauté international, ko ɓe arata ko senndugol. Si a jaɓaali non piirideede, ko hombo senndata ma e on? Awa ko maa jaɓen piirdude e maɓɓe. Ɓe anniike ko maa piiren, ko maa piiren. Piiro ngon ka kunndule, piiro ngon ka ɗenɗe, piiro ngon no ɓe faalira o. Ko maa jaɓanen ɓe ɗum, ko maa jaɓanen ɓe ɗum. Ɓe yawike en. Alaa ko ɓuri muusude ka aduna ɗo. Goɗɗo yo añe, yo waɗe piiji ɗin fof, kono wota jaɓu o yawo ma. Awa ɓee ɗoo ɓe yawike en. Wayri ɓe yawike en, ko maa yawre nden nde ittee, ko maa yawre nden nde ittee. Goree yawre on ko maa waɗee, goree yawre on ko maa ittee. Si en ittaali goree yawre hakkunde men e ɓee ɗoo, ɓe haɓɓitoto ko maa tun ɓe kontina laamagol e yeru hiɓe wuuri. Hiɓe deesidi, enen fulɓe ɓe wonaa yen laamo Lagine. Yetoɗen ɓe ɗum ko fenaande, donkanto ɓe kos, yo donkano ɓe kadi kos. En laamoto Lagine, laamoɗen Lagine, lamminen kadi, si en laamike, lamminen kadi kala mo faalaɗen e nder Lagine. Miiniji ɗi ɗi ɓe woni e mantorde, ɓee portooɓe. ma ɗum ɓe Sinuwaaɓe, ma ɓe Indiyenɓe, wonɓe e nder Lagine Konakiri, wonɓe yawde jasa miiniji ɗi. Si tuma en lancay miiniji maɓɓe ɗi, en baaray miiniji ɗi, hara teren dogata, tren dogata, naɓa leydi men ndin ka nder ndiyam. Si Allahu laamiiɗo jaɓi, en haɗay ɓe gollugol e nder Lagine fodde ma ɓe wallaali en haa Lagine hetto. Ɓe wallay en haa Lagine hetto. Ɓe wallay en haa démocratie ñiiɓa Lagine, si miiniji ɗin huutore e nder Lagine. À partir de 1er janvier 2025. Golle men ɗen fof ko hono ɗum ɗon darnirten kon ko ɓe woni e arde ɓe jasa leydi men ndin, ɓe jasa ɗo, ɓe jasa ɗa, ɓe jasa ɗa, hay huunde population alaa heɓude nafa e mum. Ɗum ɗon kan to ɓe kos. Hiɗon anndi, min Jallo Mamadou Moussa Jallo Fadiami e woɓɓe goo, min waɗno message e nder nde hitaande 2024 ɗo. Mi wi'i Cellou Dalein Diallo si o laamike, o jonnay noone ɓiɗɗo Guinéen, kala ɓiɗɗo Guinéenjo, min laamu Cellou Dalein Diallo ngun annike premier mandat makko, ka premier mandat makko, nde no gasa. Haray hay ɓiɗɗo gooto e nder Lagine Konakiri heddaaki mo alaa carte d'identité numérique, hara ko ko okka, fii Allah e fii Nulaaɗo. Sabande ma, jawle ko woni Lagine kon, ko enen fof woni ko hawti ɗum. E alataa kadi Guinéenjo mo hay gooto mo yoɓataake salaire, mo heɓataa gokkun e nder ngurdam mum ɗam. Parce que boobooɓe ɓen fof, sowiiɓe ɓen ko danketeeɓe, neene boobooɓe ɓen ko danketeeɓe, boobooɓe ɓen ko danketeeɓe. Social ko ko waɗetee, sécurité sociale wooday, tawata hara kala nawnuɗo no waawi yawde ka labtaane o ñawndo. Mamadi Doumbouya en wayri men inni, men jonnay carte d'identité e jibinannde numérique. Jooni ɓe fuɗɗike jonnugol ɗin kaydiiji ɗon kadi. Meɗen yamira on, ƴettee kaydiiji ɗi ɓe inni ɗin wonndema ko kaydiiji numérique. Si menen men arii ka laamu, maa ɗum enen en arii ka laamu, e ɗii tanji arayɗi ko ɓooyataa ko. Si en arii ka laamu, enen si tawi wonii ɗin kaydiiji ɗon no woodi ko rectifietee, on tuma e rectifier. Kono men ƴettanii on garantie ko ko men yewtunoo kon ko ɗum ɓe woni e waɗude fewndo ɗoo. Ɓe haɗii en jinndugol waɗa manifestation, kamɓe ɓe waɗde manifestation. Ɓe warii ɓuri 500 personnes e nder Nzérékoré. Ɓuri 500 personnes ɓe waɗi ka terrain Nzérékoré. Ɓe ñaawete. Mamadi Doumbouya en yahay ka laaye, maa ɗum ɓe ñaawee ka ɓe ñaawunoo Dadis Camara ɗum tigi ka jullere. Jullere nden nde Dadis Camara jooɗinoo e mum nden ka nder justice ko o ñaawetee. Ko e nden jullere ɗon Mamadi Doumbouya so heɓii chance, ko e nden jullere ɗon o jooɗetee o ñaawee. Danki ki Dadis Camara waali e mum kin ka central, ko ɗon Mamadi Doumbouya waaloytoo. Yeetoɗaa Dadis Camara, noddaa mo, waɗaa mo amiima, yeetoɗaa mo ko satti o, ko satti. Dankun kun wota o helu kun dey, masala on wota o tufu mo de. Ndu yo danko ɗon haa moƴƴa, parce que ko ɗon wontata place ma on an Mamadi Doumbouya. Ɗum hooloroɗaa ɗum, wano anndirɗaa non a wuuri seeɗa a maayay pooma. Onon hedditiiɓe ɓen, onon ministirɓe ɓen fof, no yiiruɗon ɓe ministirɓe Alpha Condé, ɓe Alpha Condé janfii ɗo wondude e Mamadi Doumbouya. Ɓee ɗoo ɓe fof maɓɓe ka ɓe woni ɗon, e ɗin kasooji ɗi ɓe woni ɗin, o wonay e sifa ɗin kasooji e nder Lagine Konakiri, maa ɗum o wonay e sifa ɗin kasooji ka laaye. Onon ɓee sikkuɓe ɓe wondema Cellou Dalein Diallo ko yewti kon, o dernier interview ko o waɗi kon ka kumpital, astafirullah, wonaa ka RFI, kumpital. O yewtidi kon e kumpital, yewtereeji waɗɗi faayida. Tawata hara onon ko kon ko waɗi faayida ɗon, ko ɗum woni ɗon e sabotude. Min mi monantaako on ɗum, parce que ko haqqilaaji mon ɗin woni ko ñaawirɗon. Min kadi ko haqqilan kin mi woni ñaawirde. Awa mi anndinay on non, Cellou Dalein Diallo ko jooma haqqil deeƴuki, mo anndanɗaa hoore ma, hay huunde alaa ko muusata mo ka aduna ɗoo hannde, ko ɓuri faale ittangol Lagine mone e fittangol Lagine gonɗi ko wonaa e wullineede kon anngal démocratie. Si Allaahu laamiiɗo on le jaɓi, Cellou Dalein Diallo laamoto Lagine, Hajja Halimata Dalein Diallo wona première dame de la République, maman des nations. Haray yo jam e kisee won e men, yo Allah ɓantu fii men haa abada labadi. Diallo Mbappa Dia, 24 décembre 2024 ɗo e Barcelone. On njaaraama. 8 heures 27 minutes. Ko ɗum woni 7 heures 27 minutes ka men Lagine Konakiri. On njaaraama. Miɗo hiwro jamaa on fof. Jam e kisee won e men, yo Allah ɓantu fii men haa abada labadi. Amin.